ɓe cohla ko ɓuri dawnude e nder jooko neɗɗo mo wawa ndiyam, eɓe cohla ngon sohla ɓuri ngon sohla. Wonno ɓe miijo jibinir ɓuri muɗum no jogori jibinirde, eɓe miijo oɗo holno jogori jibinirde. Ngel ɗo cuɓel cuɓelngel alaa no foti, hol fo ñande fof ngel lebbi makkel faandi koye tampere ɓe ngoni. Par ce que so jibini so hande so ɓanndu makko wuli jaafo ɗomi gogga men omo tampa. Haalaka ɗon kadi so Allah walli kadi muso mo jibinto kadi kadi ene heewi kadi wadde mo jibinto kadi ɓuramo poa. Jaafo ɗommi andede ko toɓɓere mawni jaafo ɗommi ko ɓiɗɗo ne haalda e jinnaami muɗum jaafo ɗommi. Heewi ɓiɗɗo taw kadi heewi wonde ɓiɗɗo guurɗo ɗum fof eɗen njiya ɗum. So jibini ɓiɗɗo kadi tawi ko ɓiɗɗo kadi Allah waɗi kadi hisi ɓiɗɗo kadi fooltoon. Par ce que aɗa yiya heen ndeen jibina ɓiɗɗo awaa ƴettude mo ɓiɓɓeɓe waɗi heen wuurooɓe surtout ma kadi ɓiɗɗo gorko walla ɓiɗɗo debbo aɗa yiya heen ɓiɗɗo guurɗo aan jibinɗo a waawaa ƴettude mo. Noonu muynirta noon kadi surtout ma kadi so woni ɓiɗɗo gorko kadi a tampi jiɗaa ko yimiraa ɗoo ne seeɗo. Aɗa yiya ni heen saaji ɓe ngona e ñoode ngel ɗo alaa no foti jibini walla ngel ɗo alaa no foti kañum muyninta oo ɗoo ɓiɗɗo. Tawi noon ardaani kadi e cellal kadi e njaafo ɗum kadi fuutankooɓe ne kaaltanalaaɓa kadi e ndeene fuuta men kadi so hawraani kadi e safruuji keewɗi hawraani kadi joomum ne heƴi tigi rigi ɗum fuutankooɓe paamii ɗoo ene heewi caɗeele e guri men tokoose hee goram. Ene rewa ceemeeɗo debbo o njaafo ɗum e ceemeeɗo haa wonta ceemidin taw ko ɓiɗɗo gumminooɗo waɗdi ko ɓiɗɗo gumminirooɗo e umminande yoonde iyal manngal joginoo kono hajja so a ndaarimo tan a tawat. Par ce que boɗo anndi ko kaarami ɗo ko nde woodi haa jooni jibinɓe deedi min premier ko heen ɓe kocci rafi tan kaawu haa paama tan ne woodi kala kaawu teem ngadduɗaa ɗoo a heɓat ko laaɓi ceer. Ene woodi haa hannde min ɓe nganndumi ɓe njaafoo mi jibinii ɓiɓɓe min premier gila nden ɓe ndartaaki koye ɓiɓɓe premier ɓe ɓe keɓi rafiiji ɗi ɓe ƴettu ɓiɓɓe ɓe e wontaa ɓe famɗi doole ɓiɓɓe ɓe kadi ne njogii doo semmbe ɓe jibini ɓe ndeer jibinirgole ɓe keɓi heen caɗeele mawɗe ndeen ɓe Allah walli ɓe jibinii ɓe keddaaki en ɓiɓɓe keddaaki en tan ɗeen tooke njahata e maɓɓe haa hannde. Hay joomum ne wiya gila ree tan premier ndu gila ñande heen mi wontaani neɗɗo taw kadi jinnaaɓe ɓe kadi ne nganndi ɗum gorko wonde ne anndi ɗum ƴettii ɗi reedu ko taw ne famɗi jaafo ɗum ɗum ne waɗa. To baŋnge kadi kaaw mi ruttoo kadi seeɗa ko gama kaalaade baŋnge école o kadi ne woodi ɗum kadi somi ñohante goggama so siga maajal ɗanniyankooɓe kadi heewɓe mballaani oon baŋnge gila di hoore pine gonɗi e ladde ɗe a yiyat ɗumen mbaaɗo namni a janngaani ngartaande so a cukalel ɓii kaaw ma walla ɓii baa ma cuɗe jannganno kadi annde ittaa ɗum e jaŋde anndi kam jaaɗo haa yii leyɗeeɗe gonaaɗe ɗe yiino ko jaŋde nafata ko so a resi kadi ko janngowel aan kam aɗa fonno annde wallide ɗum yo jaŋgu kono annde so a resi ɗum ɓurɗaa anji tan ko yo wiyeede rutto école aɗa faarnoro tawnomi komo jannga mittimo e jaŋgu ɓe tawataa ladde ɓe e bannden ɓe ngonduɗaa galle ɓe leggal ɓe ko gilanoro so a wacci jaŋde saa ko woni heewi sakkaade lees leeso sukaaɓe ne piccil defte ɗe ƴewataa ko haye école aji haye disparuuji meɗen dispensaire uji meɗen ɗi e ndir dispensaire e aɗa yiya ni debbo wiye yo ar kam winnde hay soko no ɓe mbiyata ni hay soko so rewɓe ngoni e naatde jooni ne njoɓa noogas walla ne njoɓa capannayi joomum wiyan maa ko debbo mum yahaani toon gan maa ko debbo mum heedataa e ɗeen geɗe anndi kaawu njaafoɗaami biyo kadi oon debbo mum heedataa e ɗeen geɗe yahataa dispensaire ene tawi ɗimɓe tikketaaji won kam haa jiɓii debbo mum yooyaa ndar walla yooyaa Dakar walla yooyaa baŋngeeji goɗɗi pour ɓeydu yaa jaŋde ha pour haa waa faabaade jibinande wuro ngo walla tawi debbo mum ne jaŋnga haa debbo ɓii lycée maaro haa jiwiide debbo ɓe ruttoo gabo walla ruttoo Abidjan wiya debbo continue jaŋde ma haa keɓaa bac ma kam koɓɓilo ɗoo kam mbattaa jannginde école aji gonɗi ɗum ɗi on baŋnge mbele kam ne on binnaa galle ne ustoo kadi annen wodata baŋnge mo keeɗɗa ɗum kadi kaaw alaa ɗanniyankooɓe kadi ɓuri sikki kala ɗo parmi ɗo Ablaye Kane so ngarii heen Yaya Alpha Kane so ngarii heen ko Aboubacry Boule ene nganndi ko kaalmi ɗoo ko ene heewi rewɓe ne saabi tun ɗo funtira ko baannan fo wela demngal tan naataa e debbe ɗaminaare kadi ne yoola hujja e joomum naata e maaɗa oon baŋnge
ada dum jangde mun an kan latti jangude ba mu cugule ngel wi ta kan gude ko janga non yum makko wi ta kan ko jangu non an neena man ima o haaji janguuti a su gori noy wala jangata bo jorto ba mu su debbone ko no biya non non dami nim fujju mun yoro do ko tan ko wiide so finni nim wi ko tawda e juulam ko janga non do gida wiide aji gonda ko mi toje kawen kam gonda ko amerique wala gonda ko france mi adda afrika kam waade gonda ko amerique walla gonda ko france walla italy walla espagne an kam be ciusa wiide ko kongo aka ba citti hen tay ko gabu non seeda gonda walla ko ngen abidjay dum kam be ma war kam cakkilisma kam ko di ko jangon non kon tay non ko amerique walla france walla espagne walla italy dum kam jinnaabe debbo e kureji mudu fo larata dum gorko gorko ko bila ay gorsa o ciddema ma kam ko di ko jangan non wonta galmana ko lawo jakkaaki hay neena ma jibido mo nanta ko be kam ba gilori sim ko do juudi o jangu yaay warasaani gadi kaw pama yimbe fo potani gandal warasa woni woni wiwobe ni so jangino non ni mojjino holto jime kubbil museji wala yafu museji ngara haa e galle kam kewaani hen dolli kono be vraiment o do mo fonno jangudi fas ko bon elef wonno mo mojjino mo mojjino jangu mo mojjino jankonti jangde makko andi kadi non baade joomulen kan haala hergine accire non dum kawne jia kam rukuma tan ko laabi le jia ko bonni e gede meden e reedu futundu dum ne jia he tan yam ko burnobe hande jogade pilal ngal don haade en dannima e no andoden de en jangani wala njigu jangde nafat en ngarti guri menen jidi ko wodbe ngarano do jangina wala ngone dispatch rul menen be do o mo dismi haade ko jango o koy ballete ha jangde mun beydo melene wodo ko nafidu kaskani hewi projeji pendi kobbilu mi mboro baade halda rewbe njoddi kobbilu do rewbe be kaw yo lacci sutur rewbe be mbimi hay projet men on wattende ciubama hen tammi rukuma ko laabi ciubama hen e darotobe pour projet o mbaa kany melne wonde windobe en gona hankandi decisionobe on gede won teeso projet o libino ha gese ngeltine gofu jiya jugi hen gesa wurgu men ndari pondien ko tiidi holbe ganda eta baba men be ganda mawbe be kobbiloy daabe karkar wudi ngara ha damar galle biya rewbe min darima ko debbo taw ko gondo taalde wala gondo sittuli kul haalande gorko mum de be ko jewonno taw gorko ko france woni wala ko amerique wala ni ko italy adata gabo kam debbo tej be rew Allah kobbilu do e daabe li mankata kulle da ngamul susu ben de nan do ka ko rewdu be kal dem e mbi projet o so rewina lawul ci non nana golle dewle amin de mbadi ni min ko min ndo ko gessi ni wor len gessi kono wor ko min tan ci kirgi dispatcher o ko non e kulaaji di ko non kam dum ko nantu dum ene yemi hukuma tan ko laabi e dewle de surtout ma resede lawnde ko hergini ko kam ne hiwi hiwi andir kobbilu do ar kobbilu kalami ani don sukaabe ma ngor sappule ndigudirta fuk jangannobe te kadi jiida yam goori fa gelle mun ne welno ko nono no ndesatal mbiddi saaku yume o wari en gaano ba buki jewe lise fo ngacci be njaa ci lon lise fo ngacci juuri kay wuro men kadi kaalata ni kan hala ben ma ko iko wadata ko wadata jangudi andi kam mo jewan debbuni kaw yaa buki jewe walla yaa ci lon andi ko ma jacci debbuni yaa ndar université walla yaa dakar janguya walla kam yaa france biidi yaa ndoko ma ayti an gandi kadi yimbe bene beyden ma tan toujours ko beydetaama ko aday gonga maada taw ganda ko gonda ko beydetaam ko lorde ma taw kadi men biir ko dum aday gonga maada tay jangannodo saabi dum yo bonnu jangde mudu andi dum ne ene hawni seeda jodo tan galle taw tewa der debbo ne galle te do joni ma pamista ko njemmi ton ko kaw do joni be jodo e galle je be jewto ko tawi joni commission ummi ma daabi wala do ne dispatcher ari ene jogi kayene jogi bik payema be tan kam rewbe hankandi jewre ma be kuppat andi ko wazde hollede aduno ha mbirnito aduno ganda nafoorum men ebe mbawi yewtude galleji kam sukaɓe rewɓe ɓe mbawi wadde débatji mabɓe ɓe jala ɓe pijo kon tatan min jii neɗɗo ari tan ne waɗi panloji simbit ne jogui kaye e jogui bik ko debbo darto wona haaldude ɓe reddiɓe fo jaɓata ndonkata haaldude muɗum ada so kumpitonomo joni pinal manggal jotte hujjaji moɗon
bero arobe do dispatch du ngat tok fa bio ngaji wala ngat tok won gede won kadi ko ma kalon no baa faamu dir 2000 gede kewre mbayta no ene jogi ko heewi ko kalda do ko tan mi timtina ene labbide dum suga be do be resier dum en law e forcer de hende ene mi jibinirti ni ene wadi nganda caadeere kewde ene heewi hen rafiji din jidaale kocce hen jaafu dum non futan koobe di koccite koy dewle to ko dewle bagge de juure nge yettare taw ala no fuji kadi safruji kadi ngomaani wana safruji kadi kadi ala no mbay safruji kadi ala no mbay kadi ko heewi hen jumule haa be lebbi nay lebbi joyi taw ne suudi woni hen ne jibina e galle ko ne do kadi saali ko ngandu daata ne wedi woni kadi ne jibina jibina hakke laabi yo laabi tati taw ko ala fuu andi ko jibinto ko waawa buftu tigum waawa rentaade won dentugul won so hawri kadi hejaani tigiriji safruuji di kadi wona safruuji kadi tigiriji dum addata so rafi rafi julli ngar hen joomul ni ene risque ha yaade hen tan kam ko dum baade jinno adduda do joonno e den hen dum non bana me rewbe e gogga men be ngande hoybe jaafu jaafu dum onon ngara kanno adaade naade kadi min mi andano jaarudun min limi yaarano jaarudun ni ko non kadi kala ko manke ko kaabe do ko gaccunun mi haddi kala kadi ko metti on hen kadi gaccunun mi haddi odon jarlo odon jaafo jalla haram samba daaya salmini onon pop kaami salmini do kadi ha yeso kala ko be gaddi hen eden goni kadi radio hi mi salmini yo kaami salmini banda min bi pop mi salmi abdul kaim sili kaar kam fo mi salmini den nangal mo tello tunde kala mo mi haalani ko on gaddi mi haaldi dum mi salmini banda min bi fo be gaccina mi haddi yen ñaltumu yon jaaram balla Allahu ta'ala wa barakatuhu caggal ni jittude na Allah den juule rasul sallallahu ta'ala alayhi wa sallam en calmini dendangal hettotobe radio kokuri ko international en pawi calminal li e cerno yaya alfaja en calmini cerno da haja non calminuten Suleiman Si Abu Sal Aliuka en calmini Abdullahi Kan en calmini dendangal bandirabe taldobe ko wadum miyarabe mudrabe calmini musidu al-husaini si calmini haruna sambadaya calmini umar sambadaya calmina mini meden sehil men mamudu amudu abaska ko hodnan kadi calmini ton mini meden mamudu jubairi jallo ada mahammadi ja calmini sehil meden tijane tugunde so kalidu kamara en to wali jantan en calmini en juri mawabe en calmini badi meden ramato choy badi men debbo farmas samba nyayo abi abdul ka en calmini mariam tembaba en calmini dendangal soxnaabe telotoɓe ɗo soro bildisi enen calmini aissata si jaatige meɗen en calmini sugaɓe kala eɗen calmina mamadou djibi ka en calmini dendangal bandiraɓe telotoɓe ɗo ko wayno dendangal bandiraɓe telotoɓe foof molimisi fof tan jumata en calmini tan dendangal bandiraɓe foof en calmini daha jamen Amadou Oumar Kane en calmini dendangal bandiraɓe telotoɓe radio kokuri ko international e ko wiide tan oɗon gandi hanki en calmini kadi ceerno Yaya Alpha Kane en neldimo duwa kadi ustare mabɓe kamɓe ne heccanke hanki de en duwanima kadi kolleji meɗen kadi ustinoɗo bammeno Hamidou Madia Sy nde Allah waɗa toon foftatam tawno ko ɗum tan woni aduna aduna ko mbelemma tan mette e mi artu hen joni seeɗa seeɗa kadi hawre kadi alhaaliji ceerno Yaya o addino tongino toɓɓere politique nde o addino kadi toɓɓere ko fate cukalol meɗen nde wonno naati sohoɗande e ngoron to fuuta meɗen hoɗon gandi ene fuutankoɓe eɗen jogino aadaji so tawi cukalel jibinama tan haɓɓat hen tekkere wiye ko ɓi kawma ko noon wonno aadan e onno saaha ko honnoon dewle nde kumirteno neɗɗo so tawi aɗa resa wona an suɓanto hoore ma ko ƴewete ko ɓi kaw en walla ɓi baaba en walla ɓi gorgol en ko ɗum ƴeweteno e on saaha noon aduno kadi jokkere namde eɗen teskiti ko nden ɓurno hewde e joni nde watti neɗɗo ko kañum yahata ɗaɓɓan hoore mum ko joni carungu ɓuuri hewde ko joni kadi ceerle nde kadi ɓuuri hewde e ɗum noon tigi tigi en paami adana mawɓe mbaɗanno ni e ko ɗum ɓeydare solma tan eɗen jogino aɗandi kala ko jiiɗa e aduna yimɓe ne jogo aadaji moƴƴi ne jogo kadi aadaji ɗi moƴƴaade